Assalamu alaikum. Hare mi yuri ke on fopla lande staydo e jam ala taw hare do jam musibe jurbe no wulbini hino metti fi kadi hino metti kadi jabude kadi hino metti haynande saka fere wutore on nani Ibrahima Khalil Konde ko wi kon woyo alla okku Mamadi Doumbouya 26 ans au pouvoir ma de plus. Est-ce qu'on famille donno be yeggiti fonike mange billo bana nanga Habi Marwan nene usu ibe eli kamano babe mo journaliste jon Babila Keita himbe buyi hande no nanga kaledi meden hara militaire be wonabe hirtirede wa dammi ben non alaka halede fi mudum himbe wonabe fellede ka axe alaka halede fi mudum himbe radabe yalti himbe be galleji mu libana piji buyi pankareji no de kaledi meden ibe torade kadi alla yo alla okku Mamadi Doumbouya plus de 26 ans au pouvoir, c'est-à-dire on andi sekuturu o lamino 26 ans wala ka pouvoir si konte ari jonnon mi wola na ndo jamala gine mi tori ko mi jeji on immoden informe de non ko doit dum famude parce que nde nyande mi wadi yewtere nden wobbe faminde wobbe kadi inni unno ide duano garde dum non konno mi woluno ontuma parce que mi ari minni ematede so yi be wadde be geti décision ferme fi di parti politique fi mutingol inde be leader be fi yaltingol be der ndi leydi koko arrange be wobbe indi wata dum wole mi haluno mi fillite o kadi ko maninkabe ni o yawtuno o yeyi kanko Ibrahima Khalil Konde kankan o wi do ya sutende goddo do ya immade hoccano da goddo ide mari mo mengon pourquoi hatta o présente candidat fi o ari o wudi kedo yeso jaman ko dorata wona candidat ko ma wona candidat immode darot en votanemo immode innen ko kanko ni candidat jo meden no innen inde lagine fu ko suwa lagine onno ko jama lagine on faala yo ardo buri ko wonno don joni be desidi be wadi o referendum be lanni be ado sélection be lanni kadi wadde hande kadi législatif et communautaire mabbe jonnon kono do wadon famude ko honto non be fokkidin be lanni wadde plan ji mabbe don de mise en sourdine joni hande kadi be appliquer don imparent joni onani hay premier ministre mabbe ko wi wo maire be bemba député be bemba yo be waw contrôle fonction ji mabbe dino duira non jonno si tawi maire be bem e député be yetamo yo be waw gérer de fonction ji mabbe dino duira non artama hande kadi ka département ministériel ji be yeti ke be hande kadi remaniement wadete mais e der be changete be kadi be changetake kadi fi be akitire ni to be changer be jetta poste ji be jonnabe ko do wadi be yitti Diamin be yitti Boubacar Oya odo o mo labe be yitti mo be nabir mo be wadi mo ambassadeur Côte d'Ivoire o yika ndare de plan mabbe on senerte no feti buri be immo kare be yeta Diamin be nabira mo France ko do wadi force vivant me de weltani o manifestation hande mo wadon contre be yimbe ardi be ndo unno non fe hande kadi joni on yi ko be focus ton be lanni hande kadi gérer de fonction ni fo nini hande do be wadi déclaration hanki be inni militaire no mari da grade no mari da grade quel que soit tes fonctions amara autorisation nato ko kalm sitena anela nado ya aw est-ce qu'on femme ko bon wadi no mbatakudu ko Muktar Kaba alias Spartacus joni ko kambe on girobe Mamadi be hay bata nini bata e dia compagnie de militaire à partir de GIGN non nini kambe be fop mabe d'ailleurs bayim wo no mini bata commandant Sir Alphonse Touré ardi do baton be visa ni mo jama o se kono ko sama kala mi ala ni fulu parce que on yi commandant man fage odo o mo be harata fi mo no communiquer no kanko Alpha Condé konto be sakitori fi mako yeyi fami mako immi sigiri wobbe immi honto ari tubani Mamadi mo wato wadu mo ko boni yo akitu mo liti kadi o jonti mo fonction ni mako o yi ha joni ko be fewndi don be continue don mais konto be woni famali non konto jama on kadi duwa hollede yo be famu kambe kadi non si be fami dum non wondana e nafore wondana me menen tigir communicana e be hombe hollem be wonana e on nafore parce que be do be prepare goy odon siku be ko sama kalani be ko pinka itata be do be no ardiri non kono o yarata on non kan la sakafi aray prenez votre responsabilité e kadi on yi kadi be ngu seku toure o yumbira on mo 92 ans o fe ini ko nebuda aduna ko nebuda aduna amaye o fe ini ko torote den Allah kala hin neddo mo anduden na neddo ardintedo yo tiru bagage makko ngoya ko en duwas baade mo arato den wobbe ko sitaya fudi ke wadde live be arabe nodda ma don be dérange ma on ya foto de no mi wi irino ko nebuda aduna amaye
hu golle moƴƴe on yiɓe yimɓe waraɓe kastar jere kore ha hande justice on halal fi maɓɓe on yiɓe yimɓe wonaɓe fellede wonɓe wadde hay bac lycée terminal ɓe hande no ferme en no fellede hande e hoore toñi ko ma ɗum ɗo acca leydi sindi yara yeeso ko ma justice wona fi fop hara wonali sengojo no ɓe wirno noon la justice sera la boussole hande justice woni jullere maɓɓe ne yiɓe jooɗi hoore mare hiɓe wuude kala koɓe faala a très bientôt sila faala nanu si a falaka accu ɗon kono ko arata kon ittugol maka laamu koko hewdi ɗum noon kam la sakka fi ɗum noon sikke ala e muɗum ɓay tun a jaɓali famodede a huuɗike 5 septembre 2021 a respectali parole maɗon Mamady Doumbouya aduna on fop yiyete par ce que min liilede e ɗi aduna ha aduna on fop yiya fi maɗa ɓay tun a woni neɗɗo mo halata gonga ɓay tun a woni neɗɗo huɗotoɗo mo hunnata aadi neɗɗo sikkayɗo ko jama on ɗayde alors que ko hoore maɗa on ɗa ɗayde hutte honduki san gila ɗo min immani ko min fokkitani min wolanta on ko honde min cukkat min hewtatam kono min ande menen kadi ɓaytunna meɗen suti ko min on kon wadde meɗen felliti kadi jagguji ɗin kadi aɗi acca ka leydi meɗen min joɗotako min fototako meɗen ŋatidiri juuɗe koyɗe jusqu'au bout hare à très bientôt Fodé Image Diallo.